ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to kay haydi e nder galle ceerno Ahmadou Tidiane Ba to Moderne ko on waktu yoni ha to nere e nder galle ceerno Cheikh Ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi jillu mum subaka hande o toon to Touba jaɓɓimo toon ko khalifa général mo Touba jillu ngu noon fawiti koye duwaw wonande duttale bannoɗe toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Qazwani waɗi jillu mum hanki o to base koninkoɓe leydi ndi tawete to Almaria ene tawi nder diwan adrara ngam humtodade mabɓe yewtidde mabɓe guiɗa ndenka e kisala leydi ndi to leydi Mali état major général armée leydi ndi holliti subaka hande o e ballal renseignement ɓe jiiti base ɓe joguitiɓe armée ji taw ko hinde Katiba Masina ɗum noon ɓe duppi hen ken tolno e autoji tati ɗi hinde pick-up motoje kewɗe ɗum waɗi koye nder région mo Ségo to leydi Guinée Conakry laamu leydi ƴetti pellital yewde landaji kewɗi no fewi ɗin jowaɗiɗene heena ko Alpha Condé Sidia Touré Sellou Delen Diallo rokkama ɗo e balɗe 49 nde fewnita gueɗe ngakkude e landamu UFDG joolam jaɓeri ko Alhassane Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade mande Massa Keita gorko pullo maniganke hen banggue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe arɗo diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade e rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafma no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no oppiré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa
gorko mo melga wuro jinneje yawre men yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneje ko labɗo riidu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccor lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko no wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoore biro 15 mboya hitande ujunnaje 225 yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV
ko musidɗo mona Saydou Abouba no gowɗen wadde kala ñalawma en jabbo musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane e nder kumpital mon ɗem ngala pulara horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye waɗi jillu mum subaka hande o toon to Touba wuro teddungo jaɓɓimo toon ko khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountakha Mbacké on jaɓɓimo toon ɓe jewtidi ko yaaji kono kadi o wattindi ko yettinde duwawa ɗum ko caggal jettugol aduna khalifa Baye Falluji woni khalifa Baye Falluji kamen wondi kadi Serigne Moustapha Saliou Mbacké ɓe ɗiɗo kala o yettini toon duwawa keddoɗen koye leydi ndi Sénégal woni PIT ɓenne kadi kolliti hanki o metti mumen mawɗe no feewi ko fati banggue ɓe itteteɓe e golle kala ɓe teskima oɗo saaha gonaɗo wonande yimɓe hewɓe itteteɓe golle men holiti ɗum noon ko gardiɗo ngal catal fannu Samba Sy ha tenti noon ko wayno ha tenti ko wayno ko fati banggue programme heydaw ni mo ganduɗa ene ustanno jonde wasam gollago hande o wonande guila tan nguɗo laamu heesu ari hewɓe ko guitta e gollorɗe mumen te nane jooɗi mbaɗani haydara teni kadi fonno ko walliteɗe hewɓe hen mbawa gollade ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no feewi ha tenti noon toon to Grand Théâtre taw kadi ko ittaɓe golle mumen garti e laɓɓitinde gueɗe kewɗe no feewi hayso tawi woni hewɓe ne gandi kama goga kay e gueɗe fannuji koppareje ɗeɓe joɓanno yimɓeɓe kala no jaari ala ko heddi hen so wona no ittirani kala ala hen ko feewi haydara sekna wonande secteur to fannu rendinɓe syndicat ji leydi ndi Sénégal kolliti 12 avril koko natanta hofgo jungo oɗon ñalawma ngam hollide caɗele ko fate banggue yogay lelde joɓɗele kono ne kadi ñamale interɗe joɓaka ma abboyo koppareje jonɗe no feewi ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti wonande prime pamɗugol mum eɗin fannuji kala so tawi laamu ngu ala kala ko waɗi hen haydara tinama jamma hanke o cummusto baɗɗo toon to Reso Boyco kene foto wonde 70 kilométre hakkude muɗum e Saint-Louis on cumnono jeeyi sababu noon koye kankayri goto taw ko coura circuit coura ko wona ɗum kono boutique aji kewɗi kame kankayri o kala woni ko cumi hen wi Abdoulaye Sakho taw kadi yaltinum koye superfet taweteɗo toon Mansour Faye hanki ɗum ko caggal nde yinno ƴettude laaɗa ndi wawa faade toon to leydi France yaha toon to umra haɗa yaltude leydi ndi ha waɗi haalande muɗum hanki o kadi ƴettino valise mum yidde yaade toon to leydi Côte d'Ivoire ɗum ko caggal nde ari ha to aéroport Bowal Ali Diwadje ngal Blaise Diagne ko ɗon tigui haɗa ɓennude caggal o namdi on police ko jeeyi sababu on holliti iwi koye chef muɗum kono kadi chef o holliti alata wawde jabade ɗen gueɗe kala o sano firti ko kaɗaɗo yaltude gendidi gendi leydi Sénégal hanki o sanga 16 heures o holliti en noon metti makko mawɗen feewi o holliti mo waɗ hen doole makko e darde makko kala haw heɓa fodde makko saabu ala kala ko rewra teni kadi ala kala ko wiira haydara goɗɗum so wona tan nguɗo laamu laamigo ngu ene hutoro dolagu e dow makko o haɓade ɗalle ɗe ndewani lawol ha hande ɗe corti ɓen fiyetoɓe majene jokki nder leydi Sénégal maré national mo leydi Sénégal teɓima laana jolnuka 300 neɗɗo ene hen sukkaɓe e rewɓe ene hen kadi jeeyaɓe leyɗele goɗɗe ceertuɗe kala toon to Fimila ene tawe e nder Joal ko toon kene tolno e 100 kilométre hakkude muɗum e ma jekkaɗe de Dakar ko toon kan laana nanga o sarɓe tawi juuɗe autorité ji maɓe tottite hettuɓe oɗon fannu ngam o saaha ko corti ɗen ɗanle teskaɗe garten koye Aliou Top mo ganduɗa kam woni gardiɗo site Sunugal ɗum ko caggal nde nanga ɗum ko caggal nde pelle darniɗen hen ndi gendi ndimagu leydi ndi gulliti toon to procureur ɗum ko caggal nde o yaltini konngudi makko e nder site makko ngam ñingdemo fulɓe fende wonande konngudi ɗi parne ɓiɓɓe fulɓe kala caggal nden gullitagol ngol laatima ko nden o wawi nanguede o ñaguima yafuya noon hollitemo ñagui yafuya dendagal leñol fulɓe kala o holliti kanko hoore makko ko pullo Jolof naajo mawnuɗo Saloma o samo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe to bakkela wonande
chef de la brigade brigade hygiène taw ko de bakkela holliti rentinde ɓen ha tenti lewru korko ndu finoɓe nder département makko nde ndentoto no feewi yoga e ñamɓele ñameteɗe taw ko jeeyeteɗe booli ko wayno beñe en liɗɗi en cakeji en gueɗe paɗi fannuji taw kadi koko joƴƴina wonani hippa wona haydara buuɓe gueɗe poussiére kala e pundi ene cawla hen te ɗum ne heewi addude reedu musandu kame dogorede gueɗe paɗin fannuji kala omo rentina yimɓe kala koɓe ñaama hen nde ɓe ɓurata wawde rentade no feewi ambassadeur to Madrid oɗo saha kay Guy Marius Sagna joofim peɗeli wiide laamu ngu yo wattu haqqillaji mum toon nde woni toon ko mbuñaari bondi no feewi kala mono fewna passeport muɗum koma jaltina €200 walla mbiyen ma jaltina €200 ɗum noon wonata ko wonata ujunaje nogas e jeegom ujunere fotata wonde koppareji franc CFA o holliti ɗen gueɗe ko gueɗe goɗɗe toon hayso tawi woni on fannu joɗiɓe toon ɓe jeddi oɗon fannu keddoɗen koye leydi Sénégal jena toon to Saint-Louis jayde leydi Sénégal holliri o saaha kay wonande ko yahata toon gueyi ko fade banggue viol sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe tenti noon sukaɓe almuɓe ɗin fannuji kala addi fayide mawde no feewi may gartoye oɗon fannu to mbañ o saaha ko ndema wawi tigui yaltinde Sénégal e caɗele ɓiɓɓe mbannaɓe ko diwan mum kala beele wawa yaade ɗum tawi sababu jagoɗɗo ndema leydi Sénégal ma Bouba Diagne ene yaadi wonande kadi e Souleymane Gueye taw kadi ganduɗa ko gardiɗo Sawami Agri ɗum noon ko wallidde to banggue ndema timmoga mbawka kay yaltinde milliarduji 10 koppareje franc CFA woni kay ko wanjete hen ha ndema ɓuuri wawde ƴellitade e nder oɗon diwana holi ɗum noon ko jagoɗɗo ndema mo leydi ndi Sénégal sena koɓe tambi sumgoji gendi leydi Sénégal ɓe garti e hollide o saaha landaji ene keewi kewgol e nder leydi ndi mbaɗi gole 330 landa taw kadi koye situji gummininoɗi kala ma wono 30 sit ɗi ganduɗa taw ko liste ji hen nogas joyi hay darala ko dañi ten liste en kala ene totte kalisaji kewɗi ma boye 100 millions ko wona ɗum ko noon teskama ɗum ɗo kala ndi kewendi ko caɗele mawɗe no feewi fandal maɓɓe kay gone ɗum ustoto ha hakkinde o beele leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisala ɗum uddi kumpital men leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jeheten ko toon to Luxay bo gorgola to yen toon musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane woyi wadde kala kikkiɗe ma addan men ko ene nafta men e banggue diine hande no wona to koto banggue ƴiƴam filayre to banggue bandiraɓe rewɓe to ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr hande noon jiɗɗen nayorade ko ngam yidde wallude bandiraɓe meɗen rewɓe ɓe ko fate so jomum yi ƴiƴam fiilayru e hol saaha mo yiyata mo ganduɗa on ɗon waktu taw mo foti yobde waktu jahowo o walla o fotani yobde on ɗon waktu e so tawi bandiraɗo debbo o yi fiilayru o laaɓi ene waɗi waktuji ɗiɗo omo foti yobde ɗumen won saaha mo laaɓata so laaɓi ɗin ɗon waktuji omo foti laaɓde ɗumen so tawi o laaɓi ko adi nangue ne fuɗa ko laaɓi ƴiƴam fiilayru ko adi nangue ene fuɗa ha towa ko adi nangue ene fuɗa ay ɗo julde subaka nde o yoɓat julde subaka nde o fini nangue ene suwa fudde taw suwa ƴellitade o yi o laaɓi ƴiƴam fiilayru ay so tawi o lootima o yoɓat waktu subaka o so tawi noon o laaɓi ko caggal nangue fuɗi ha towi ay ɗo hay waktu goto o rewaka o yoɓata ɗo hay waktu goto so tawi o laaɓi ƴiƴam ko adi nangue ene fuɗa ɗo waktu subaka o yoɓat ɗum saabu waktu subaka o ɓennani waktu subaka ɓennata ko tawi nangue fuɗi joni noon o laaɓi ko caggal nangue fuɗi
ay ɗo hay waktu goto rewaka so tawi noon o laaɓi ko adi nangue ene muta ko adi nangue ene muta komo wawa julde fodde darɗe 4 ay ɗo o yoɓat tisbar o yoɓat takkusan o sabu waktu tisbar e takkusan ko ma nangue muta nde waktu muɗum ɓenna waɗi waktu muftar to haɗa ene waktu daruri o ko ma nangue ngue muta nde waktu takkusan e tisbar fof ko nden waktu muɗum gasata ɗum noon so tawi o laaɓi ko adi nangue ene muta o yoɓat tisbar o yoɓat takkusan o so tawi noon o laaɓi ko caggal juulal geeƴe o laaɓi ay ɗo o juulat futuro o juulat geeƴe ɗe so tawi noon o laaɓi koko adi fajiri nde feerata ay ɗo o juulat futuro o juulat geeƴe ɗe so laaɓi ko waktu caggal waktu geeƴe o laaɓi o juulat futuro o juulat geeƴe ɗe so tawi o laaɓi kadi koko adi nde fajiri feerata fajiri suwa feerde taw o laaɓi ay ɗo kadi o juulat futuro o juulat geeƴe ɗe mi anda so tawi on paamino kalduɗen ni ɗiɗo waktuji waktu futuro e geeƴe ene jaada ha fajiri ƴellito waktu tisbar e takkusan ene jaada ha nangue muta kala hen noon ko laaɓi ko adi ɗum ɗon o yoɓat ɗin ɗon waktuji ɓennuji ɗi ɗum noon ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi woni tigi actualité diine laaɓtuɗo ɗum noon woni kala ne wawi wattude haqqille mum no feewi kono nafoore mawde woni hen onon e nguleki toon to luksade e ko tari ɗum kala eɗen mbiya tan yo ɓuɓol wifton seeɗa keddoɗen koye leydi Mauritanie hanki o dawriyanke Mauritanajo jaltuɗo aduna toon to Dakar taw kadi gaɗa ko gardinoɗo IFP woni Boubacar Moussa ɓandu mum hanki artira toon to Nouakchott ɗum ko caggal nde o yalti aduna toon to Dakar artirimo noon ko avion militaire mo leydi Mauritanie on avion noon juri koto boowal laaɗe diwoje ngal militaire ko hande o subaka o juula toon to juma mo Ibnu Abbas o wira toon to PK 17 en genale jayde welta TV welta ɓe fule nelde duwawa wonande dendagal Mauritanie naɓe kala kono kadi dawri yankoɓe hewɓe e sehilaɓe kala mbawi arde toon ngam dusdemo riño walla mbiyen batu taw kadi gaɗa ko catal toppitingal ɓamtare wuuro Nouakchott e haajuji keñoraɗi gueɗe ɓamtare leydi ndi hanki o jooɗima ene jooɗode hoore jagɗo leydi woni Mohtar Wul Ndiaye ɗum noon ɓe mbawi on saaha hollirde ngal catal nde himmiranta wonane gueɗe keñoraɗe ha tenti eɗen gandi ɓoyata ndungar beele kadi wonande gueɗe keñoraɗe leydi ndi kala wawa tigui ƴillita ha tenti noon wuuro Nouakchott ngo autorité ji leydi Mauritanie ɗaɓɓirino Arabie Saoudite nde ɓeydante limore ɓen hajjiyankoɓe hay so ɓe jaaha ɓe jettiyo ujunaje joyo kono ɗo saaha ɓe keɓani nden ɗaɓɓade ɗon ɗo ɓe kolliti Mauritanie nayi piccal 9 million woni kay ɓesguji leydi ndi o saaha gonaɗo mo ganduɗa Mauritanie taƴana tan limore ko ujunaje 350 hajjiyankoɓe o saaha fanda leydi Mauritanie ko yaade ha taƴane ujunaje joyo neɗɗo jagorɗo gaynaka hanki o holliti won nguna gertoɗe mawɗo no feewi ɗum ko ferme tawiteɗo e lawol Nouakchott Rosso cappa 17 kilométre ngol ɗon lawol on ferme noon tawa won gertoɗe maayi toon taw gertoɗe ɓoccinoje ɗum noon holliti on saaha ɓe ƴetti équipe vétérinaire bawɗo yaade toon ƴewya on rafi o saaha holliti jowgol jeeygu ɗen gertoɗe ngam wasde andede jeeyi sababu wonande maygol ɗe gertoɗe so tawi wona rafi soomi caggal majje caggal cumo wannongu toon to Nouadhibou ha sukaɓe worɓe ɗiɗo mbawi sen pittali mumen hoore leydi Mauritanie itti délégation e gardugol gouverneur de la région de Nouadhibou ngam yettino toon duwaw yeehi noon yahani juuɗe ɓole eɗen kessiri duwaw faade enɗam babaɓe kala e musidɗo men haali abande tawno yaltuɓe toon aduna ɓe ko denɗiraɓe makko nde jomiraɗo lomtinta ko
wurata eko barkini kala wadum de sari ali janna keddaden ko leydi Mauritanie jeheten ko hatonto zuway hata duwan tebi maken tolno kilo goto kanye e temedire capandi jeetati piccala nogas jeeɗiɗi fof koye kanye ɗum noon ɓe tetirum koye goto on kay cuuɗannoɗo dognude on kanye taw koye sifa mon hewani lawola ɗum waɗi hanki ko toon to Zuwayrata hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani tawama kikiɗe hanki o to base militaire mo Al Maria mo wonde jagorɗo kono leydi ndi kanko hoore ndi noon o humtodi koye koninkoɓe tawiteɓe toon ngam rendude mabɓe guleki kame caɗele o saaha gona wawde yewtide mabɓe ɓeydugol nden kay kisal leydi ndi ɗo teska guleki ne ɓeydi no feewi e nder leydi ndi kala ki guleki on saaha e nder diwan mo sehilbaɓe 4 degré o musidɗo men haali Abouba gonɗo e jillu mum toon to layyuna ene tawe e nder leydi Mauritanie guleki sattukine tawe toon mbima tan jaaha e jaam garta e jaam to leydi Mali état major général armée leydi ndi holliti e nder région mo Ségou selka mo nokku mo mbiyata tuggere ene tawe ene tuggere Kumba ɓe kolliti e nder ballal renseignement ɓe jiiti toon base ɓen dadiɓe koninkoɓe taw ko harbiyankoɓe Katiba Masina e ballal hélicoptère ɓe mbawi kay bommude toon hewɓe jogui hewɓe noon ɓe jaltini men diñal wolde ɓe duppi toon otoji ɗiɗi ɗi hinde pikkoba ko wona ɗum ko ɓe tati e hinde pickop ko wona ɗum ko ɓe duppi toon motoje kewɗe dépôt carburant mawɗo no feewi ɓe jii toon wonde pettoje kewɗe taw ko pettinoje yoga e nokkuji kala Bamako ƴetti pellital o saa haɓade nokkuji tuɗoji e nokkuji baldude diƴƴi ɗi ganduɗa ene jeeya sababu yolayru wuro ngo wonande gabi tati walla mbiyen noddi tati ngo Bamako jeeyi sababu noon hanki o jagorɗo bertindi leydi walla mbiyen jagorɗo kotki leydi ndi holliti 3 milliards ko préji français fa woni koye yaltina ngam oɗo saa haɓade jooɗiɓe e nokkuji taw kadi ko nokkuji ɗi ganduɗa diƴƴe ko hen ndewata tawne mbara ɗen diƴƴe ha jeeya sababu yolayru hewɓe noon ma guitte ƴewani nokkuji goɗɗi to losoyi 1.3 million ɗum fa tan koye egginde ɓen pour lebbi tati beele jomumen mbawa rokkede logement ji timmuɗi beele kadi wonande tugganma tan Bamako e hoore mum ha to fleuve o ɗo diƴƴi ɗe mbasa rewde kala beele kala ndiyam gaɗam faye to maaye to wawa tigui wasde tudde diƴƴe e nder Bamako e hoore mum ƴettingal pellital ko laamu leydi men ɗon ɗo teska ɓooyata ngu ndungu kay ma waw arde ko 15 lewru février 2023 ko nden autorité ji leydi Mali kadi kala simme biyeteɗo sisa poɗeteɗo e nder leydi ndi elle ma wi gila haɗa ma wi elle ko hande o ɓuuri wawde fooɗede nder leydi ndi hayso tawi woni koye suuɗayru yoga e nokkuji pottiti ɓen sukaɓe ngam cuuɗogol elle ma wi wonti huuɗo bonko haɗa ko wona ɗum ko noon police ne yiilo jamma ñalawma trafic drogue walla mbiyen on fannu hande elle ma wi ɓuuri wawde nadde e nder leydi ndi holiti ɗum ko jayde Mali jeta ɓe kolli tanke e windande maɓɓe nde wuuro wiitengo Nuhu Boso ene tawi nder commune mo Kouakourou cercle de Dienne région de Mopti finoɓe toon goni koye kaya mbeya musɗo no feewi gila tan joyi nduɗo lewru kay koɓe uddaɓe gacca caɗele mawɗe no feewi safara ala nguura ala teni kadi hurliɓe toon ko ɓen joguitiɓe armeji nottotoɓe hende jihadi oɗo saaha hewɓe kay ciifi nandirala beele mbawa wurde mabɓe mbawɗo ɓoccitade kala wawi dogde finoɓe toon erima laamu leydi Mali ko caɗele kiɓal bongal woni koɓe guuri toon ko Guinée Conakry jagorɗo kuɓeje e golle leydi ndi hanki o wonande kay délai dokkirnoɗe 50 parti ko ene fota wonde nogase jeeɗiɗi woni ko yowa hen 33 parti firta ha laaɓi ko ɗum ko noon wonande nogase jeetati parti wiya e jaa pewnitoya ko ngakki ko wonande parti ji pirtaɗi ɗi nogas jeeɗiɗi firta ɗin parti ji pirtaɗi ɗi ko e walla mbiyen parti ji jowaɗi ɗi
ene hena landaka Alpha Condé UFDG wala mbiyena landaka Alpha Condé ka landa nono ka wawi yowede ngam wiyede wonande kay ɓe timminani sarɗeji maɓɓe haydara hena woni RPG Arc-en-Ciel walla ni landa Sidia Touré tawiteɗe caggal leydi Guinée UFR kande kadi yowama hen ko wala ɗum ko noon UFDC ka Sellu Delen Diallo rokkama wonande balɗe 45 nde fewnita toɓɓe ngakkuɗe ɗe tuumi noon wonande landa ka tuumi ko Ousmane Gawla Diallo mo ganduɗa kañum woni porte parole gouvernement leydi ndi caggal nde riwa e landa ka on saaha noon yamirama kan landa nde fewnita ɗo e balɗe 45 so tawi ko fewnita ko ala hen ko feewi kañumne koko riwete alaɓa to bene hoorejo leydi ndi woni Patrice Tala hanki o arti e haalande mum holliti kañum ñamata konngol mum wonde kay wiide ƴamata dawal tataɓal lefol laamu leydi ndi hitande faande hanki aljuma o refti hen sumgoji jogoɗi kay wadde 2026 faande kanko noon o laaminoli ndi guila hitande ujunere ɗiɗi sappo e jeegom mandama ko gasata hitande faande nde ɗon ɗo lundiyanke ɓurnoɗo ɗaminede kay o so tawi yehine wawi laama leydi ko Oliviera Buko o saaha taweteɗe cuuɗi niɓɓi tumede ene yinno derguide laamu makko kanko Patrice Tala o ni hen to leydi Tchad walla nde Marie Le Pen o dawriyanke mo gendi France waɗi jillu mum kikiɗe hanki o toon to jamena hande o noon o yeehi nokkubireɗo Amdjirasa tono jogori yindirde Mahamad Idrissa Déby itino ngol watti lawol makko ɗimmola guila hitande ujunaje sappo e jeeɗiɗi o yillinoma toon to Burkina Faso pelle darniɗe haqqe innamaɗe yumen hay wadde kollitti oɗo saaha autorité ji Burkina Faso nde loskata yontere yawtuɗo nde wargoji muusɗi baɗɗi e nder leydi ndi rewɓe sukaɓe nayeɓe daabeji kewɗe mafta nawa kala teni kadi ko waɗɓe tiniji ɓen jiya hen tigui ne pilma beele koɓe arme leydi ndi e wallidi men walla ala ko ay wonde kala ɓe erim ɓende loskata hen ko yaawi ko yaaci kono hawɗe saama gondena wonde autorité ji leydi Burkina Faso hay konngol gotola cuwa yaltinde ɗi wargoji baɗaɗi e ɓiɓɓe fulɓe e nder nde yontere yawtunɗo hen nde hanki o to Burkina Faso hoore jagaɗo leydi ndi woni Jean Manuel Ouedraogo darima yeeso sarɗiyankoɓe warte lebbi sappo e ɗiɗi wonande koninkoɓe leydi ndi o saaha puɗɗima tettude yoga e jaame kisal nder leydi ndi kono kadi artude hollirde e ɓoore golle haalisaji baɗaɗi hen ɗi kala hanke o yanñimay oɗon sifa no feewi joolam jabeeri jabboɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tewtude e jolam jaɓede e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon gardiɗo leydi ndi Emmanuel Macron ñande aljumare 14 lewru mboyi ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ko wiyaɗi beyinde nogas e jeetati lewru ndu goɗɗen ndu ma waw kay hono jaɓɓade nando makko taw kadi ko gardiɗo hono leydi hono Liban Joseph Ayoun ɗum ɗo kadi ko jaɓɓal kesal gam wallude ɓeɗon e nder leydi ndi e wawde kay ɗoftude ɗumen e mbadi nde goɗe e dow mum de kanko Emmanuel Macron noon o wawi wawde goɗo baginago koye réseau social no deten woni X taw kadi koye wawde kay e wiide caggal nde o jokkodiri e gardiɗo hono jagorɗe taw kadi ko leydi hono Liban ɗum noon ko biyeteɗo hono Navat Salam leyɗele dendude Amérique kamɓene ɓe mbawi yaltinde koppareje taw kadi ko kesse poule ɓe mbi wonde koye o fayi koye projet Total énergie mo Mozambique ɗum ɗon ko taw ko agence taw ko américaine taw kadi ko woni toon taw ko ƴettowo wona eɗen gueɗe nodduteɗo hon USXIAM ɓe mbawi kadi wonde kadi jabde ɗum ñande alkamisare ɓennuɗe fodde mam jalti koppareje fodde milliard uji 4 piccal 5 kalis dollar e oɗo groupe français Total énergie wawa kadi
wadde oɗo projet mawɗo no feewi taw ko gazier wondu gon ko toon to province mo Gabo Delgan no woni toon to Mozambique ɗum ɗon ko kadi oɗo projet koko dartirono golle mum gila ujunaji ɗiɗi e no gase goo ɗum ɗo ene wawi ɓoyata maɓe mbawa kadi ƴettidde kay oɗo projet taw noon tardino oɗo projet ko wayno ɓen seɓɓetiɓe ko ɓen dartinno oɗo projet toon to Canada ɗo wayno ko balɗe tati caggal kayde haalaluji maɓɓe ko fate oɗo taw ko diplomatie fate groupe 7 dendunoɗo toon to Charlevoix to Canada ɓe mbawi kono bayinde kamɓene wonde kay maɓe ƴettit golle maɓɓe ɗe ñande aljumare 14 lewru mboyi ko nden ɓe kaali kaɗo haala wonde kay maɓe ƴettit balle ɗeɓe ballannoɗe ha tengti noon e wawde kadi sembinde dartogol jeyliɗi toon to Gaza kono kadi ɓe jeggitta wallude leydi taw kadi ko Ukraine e wona eɗen balɗe ngam kadi habtade ɗum noon toon to Russie Poutine horejo leydi ndi wi joni jeyɗi ɗi ina jaɓi jeyɗi ɗi ene darto fodde lewru kono noon alaa sago taw kadi ko o wawa kadi haaldude e hono nando makko Donald Trump ngam ƴettude kadi hono peeje kala kay taw kadi ko mbawɗo kadi mo ɗoftaki kadi ko yamira ko taw kadi kuulal e wawi fawede e dow mum ɗum noon kanko gardiɗo hono leydi hono leydi Ukraine Vladimir hono Zelensky o wi ɗum ɗo dey Poutine woni tan koye leltinde e taw ko nawdiral baɗangal ngal ɗum noon ene wayno kono halpure mbiyan ni so tawi ara moƴa boobo ɗaccu ha jangge kanko kam Vladimir Zelensky yiɗi tan ko jeyɗi ɗi yo darto joni joni Chine Russie e Iran yimɓe maɓɓe gari toon ngam ƴewde kay ko fewti e nucléaire leydi Iran Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tonnguɗen e joolam jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Boji gorko mon Sandogu ngam weltare Yawood TV. Alhassane Oumar Mbocca golle man jooɗi peewi ɗo cakkitirɗa ɗo jogui ko ɗon woni Iran o saaha Russie Chine e rima wonande kay yawre sattude fawande dow Tehran Iran nde ittete ha laaɓa ha wiya ceera ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hannde o ɓe yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen